tan hay goto ma ta wi alhamdulillah kon non dutta gol seydi Ababakar jeewi duubi alhamdulillah rabbil alamin lonkima alhaji mari moddini kono luural jangal joni galle alhaji mari yama tawde Ababakar yewi mansour to lonkima mo be ndeji ɗum koye maraki guuji seeɗa salatu fade lima o teɗen gandi salatu fade lima o jogi ko manan alhaji tidiane seyna jangga lettere mo seydi aliyu windi o wi lettere o ummi koye seydi aliyu joni ɗo jafere ketti jani joni kanko tawi mohamdoulah ɓe jiidi baaba moyti ɗum duuɓi tati kanko waɗi halifaɓe jeeniɗo walla jeetat Cheikh Tidiane adi lomtade ɗum tawi kadi zawaya ko biyeteɗo mana Mouhamadoul Habib o ko ɓiyi ko rewi hen ko biyeteɗo Ahmad Ammar ko ɓiy Mouhamadoul Habib rewi hen ko biyeteɗo Mouhamadoul Basir ko ɓiy Mouhamadoul Habib rewi hen ko biyeteɗo Allal ko ɓiy Ahmad Ammar ɓiy Mouhamadoul Habib ɓiy Cheikh Tidiane rewi hen ko biyeteɗo Mouhamadoul Kabir o woni Bamoun Koun Amar ko ɓiy Seydil Basir ɓiy Mouhamadoul Habib ɓiy Cheikh Tidiane rewi hen ko biyeteɗo Seydi Mahmoud ko ɓi Mouhamadoul Basir ɓi Mouhamadoul Habib ɓi Cheikh Tidiane o woni bamo Mouhamadoul Habib o ɗo jaab rewi hen ko seydi ɗeyi ko duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗi o ko ɓi Allal ɓi Ahmad Ammar ɓi Mouhamadoul Habib ɓi Cheikh Tidiane rewi hen ko seydi ari o watta jeetat owoni halifaɓe jeeta go ɗum ala duuɓi temedere duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi tati ko seeko wiini ko ɓeeɗo lumdi ɓe wiyete Khalife général keddiɗo Khalife cuuɗi moon no gonda ɗo kamɓe mbiyata jomum komo kaddama oɗo seydi aliyomo windi lettere hanke faadi abdoul asis yamri biyeteɗo Tidiane seyi jangge ɗum reji sénégal o wi leydi andimaadi no duwono sénégal no duwono on ko noon afrique tooɗe andimaadi no duwono on leɗɗe andimaadi no duwono on doomi andimaadi no duwono on laadoje ɗe no duwono on ndiwri ndi no duwono on ngati caggal ɗe no duwono on ala faadi juuɗi e ceeɗa oyno mbaɗan ɗon sali Mouhamadoul Habib ni emin duwono noon juriya alhaji Oumar Fouti hoy ɗum woni 1947 duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi hikka capantati e jeeɗiɗi hikka seydi ɓeyyubu ina ari Dakar aduna ono jooni omo jippi galle alaji Allah tan ndi o jangge junngo saydi nuum o wi an wonani ɗo nelaɗo la an wonani ɗo Cheikh Tidiane an jogi mboot an wamdi galle nelaɗalla an wamdi galle Cheikh Tidiane an wamdi galle Seydou Coumar an wamdi galle alaji Malick an wamdi laabi goɗɗi ɗiɗi gona an oy fof ko an wambi ɗan saydi nuum oyo woni garanti tadiaɓe chef tadiaɓe anne o ya sali Mouhamadoul Habib resi ɗo rewɓe tan o dañi ɗon ɗiɗo ɗiɗo worɓe ɗiɗo puɗɗima reste mana ena debbo puɗɗi poɗɗo resede dañi toon million ngaji dañi toon galleji dañi toon kese ɗural ala hay goto mana en suutaɗi ɗum muskal dañ oyko saydi muɗum wonno garanti seydna aliyu haali ɗum hanki janggama e radi sénégal e hoddiro alah mi andano ni ko kewi mbimi tan goɗi ɗiɗi heɗade sénégal mbimi denɗam o Oumar Sow yo luɓanomi radio luɓanimi o fuɗɗi haaldo i seydati o sadati mbiɗani wona ndeno haala no mi anda ko jogori haal jaltimi karni kuɗo junngo nano ngono jogi radio oma haala junngo ñama kono min ko haalno fo nane karni mbiɗen jogi ɗo ɗum ɗo ko hollude en saydi nuuru sawi ko alaji Oumar Fouti dañinoma e oɗo martaba wonande ɗo juuɗe ɗe e heferde ɗe e nasiɓee ɗe wirasatu min Oumari lomtade alay cheikh alay cheikh Oumar Fouti o yeewi leyɗele temedere capanɗe jeeɗiɗi e leyɗele nayyi o dañimeɗe uji capanɗe jeegome tati hen nogas jeeto garan kuroi goto heɓat ɗum e leydi omo tawa guerre 14 18 omo tawa 39 45 kanko wiine ɗemgal makko guerre 14 o ara toon sorko e yimɓeɓe woy nden ɓaleji fof wiyete ko sénégal e saabu leydi andaka ko wona sénégal mouritan mbiyen ala maali ala fof kala ɓaleji wiyete tan ko sénégal e o sorko e nde yimɓeɓe pour alo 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 sami allahu akbar oyɓe kamɓiri sabgal caggal makko duule dal ɗiɗo salmino ha guerre 4 dat o saranno 45 ko ɗum o saydi muru tawi ɓaleji muru fuuti kankoni seede tawi kuma kanko wonno mana o
mo sayo kumar jibin no taha jibin muntaga yi o an ga macuda taya sai kumar ko ko rinde ko lan yi wanja anin halkuma o mo diggo ma da mo totum be su sayo kumar totte yesu mo sayo o wori non mo liko mo adda be su sayo kumar totte wi ma ala de bo ala bi a huma da dewgal bi a inna da bi haadi wi mo jodo dama galle do wadi mo khadim galle o بلا خلوتنا ربا وربو بخلوتنا فالسطان ما بين اليزيدان في الوادي بيئروا النهاكو ما بعد خلوة ناتا إلا جنجيو تروا جرمتنا شيخ جانبيا لكم من دمالا إلا أولا سولدو يهي كوي سيرو فري يهي تربينو ياد ويان وني نرسول ماري جنة صلاة الزباتي ما جور هام بتا يهي نراد الله ينعاس ويسوى لنتدي علمو بي فجرب في تجريب علم الحقيقة جرب وتدجوكي ينجد ما هم قتل كون كوي صلاة الفاتحة لما أولك بيا ياكو دعاو جد كون جد والا نياكو لوند والا اند وند والا شيرنو كون شيرنو على سوانا سيد أحمد بن محمد التجاني جاكو ودي علمو دو فونون إن وايد دنجو يديكو يالا ودي علمو دو تجاني مراتي بوز دي الله كانوا فكرة تطر so totti annene alhaji malik ri marka buldi wilaya ngoni kemede jeedidi o man hen goto goto dum keddi di wanda di li holon wiri da di kada wele de balla nyaay alla yeni ndiya ko ni ayel tim don don wadaf alhaji ma tokko ma kono ni sey yaa babakar wi ni alla diido diido ne ko yobol de sewal won ndiya babu jangi biya ngal ni mo handa ni ari alla wadi sewal wado sewal kanga afa yalla kaati ba beno tabu ñani fi awna ci law taadi noddi dendangal leydi mi soko laami o wi joni day yonti mi dal kam ko di terbi o yi pona bop wo we wo taw ci me limbe o non ko ngari bi bi o wi jam yenno mo ndi holdu mo yalla ji de don fot me bi te me tade ci ban jeewu ma Allah o wal Allah ma robi bi ma do ban o ngabi do wadu ya rabbukum lala kam bo bi bi an e wadu Allah ñen len yettode anan ci ci o hoodi suuduma ko lelii jamma e yewre kanko tan gooto woodi fiyaada la fuddi baabal makko kon oy wayo oyo ko min iblise o yar gayi iblise wuddi naati kamɓe tan ɗiɗo ɓe jooɗi iblise wo ɓingelam yo allah weltinire ko kanduɗa oy ko woni woye weltiniro hannde yo allah weltinire ko kanduɗa oy ko woni oya weltini kam hannde oy ko ɗum woni o yalla ne tagi jayni jeeɗiɗi kengol lesgol wiyete sijjin kangol ɓuuri bonde jayni fof ɓuuri ñangude ɓuuri jaade min goɗo holno toon mbiɗa mayno yeewede hande mi dañi jewto oo a taganama partere kiji ɗe firawde jeɓi jeɓi ya jiɗo weɗimin baabo ɗiɗi sa tiino min won koɗɗo cagalam o yaasi gañano woni dogo allah hokki ɗum oni taginama partir cagalam kam yeeɗine jeeji way allah wiya hunde ko nibbiya ala idaa hatatakal hasudu fa asbiri fa inna sabruka qatilu fa naru taakulu baadahu illam tajid ma taakulu ayi so gaño añanima ko dañƴa ko muñ ko muñal ma ngal kita wara tan woni aada jayngol ko ƴakkude leɗɗe ha gasa ƴakka ƴulɓe ñifa wonta ndoni wara wara allah diiɗo diidol wiya omi waɗi ɗum lamɗo mbiya ala mi continane o allah wiya omi waɗi ɗum gandu mbiya ala mi continane o allah wiya omi waɗi ɗum gandu mbiya ala mi continane o diidol allah diiɗo kirta mbiya ngol sewaɗi so diidi kala mon ngol diiɗo taw bamuni ɗi jogonɗa wubbeɗo o warma ko wuuro kam o waɗa yimɓe nawma balɗe loote asne aso ɓe mbiya hol toon mbiya fonde makko tekkere walla ɓoggol walla darol fonde makko ɗo jiiɗol allah ɗo watte ɗon ɗon allah dinno ase ha lugguiɗo jomum waɗe toon artire hen ledde e leydi yimɓe pokkita jaalade mumen toɓo toɓo fuɗo fuɗa mbiyawaro daro jo hen ene fowɗo fo kañumene ƴakkana yette allah allah wiyay nete jiirulam darimani saɗa jaako ɗum ko affaire ma toon ko an allah ngen
ɗum woni ridade gada werede ko Allah ñaari. So Allah wi ko o anne wi ko o tagiɗi foftude. Saɗa liggoo liggoo ɗo tiiɗi, saɗa jagga jaggu ɗo tiiɗi, sa yi sahaaji Seydou Oumar ɓoccitore haala o hono ni o yebbi la ilahi la ilaha illa hu Allah tagi leydi ndi kanko andi ɗo ɓuri heen tiiɗde, o ƴeewi ɗo ɓuri heen wonde tottoonde tiiɗde, o waɗi ɗon nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O yamiri malaikaji makko gasi keɓtoytaako mbaɗi heen fondement miirtata andir dari dow wuurataa ko funnata. O on woni Seydi Ahmad Tidiani koye min koko fortemente jammi teñiimi koye on tan o ñiɓii koye ndeen tottoonde ko newde Allah jaggi ɗum mi woodiri ma ngolla kala ko liggii amen jiggol mami naw saa jom ɓoccitone waalo ñeɗen nganndi ɗum kay en njii ɗum tan maanaa hay bañoo makko bañannooɗo tan no wari jawɗe muɗum kadi ari tawi yimɓe ne njuula omo juula tan annda haydara tan taani hii wi allahu kubar no wonde loriji mum no watti tafee ɗum jawɗe e njuuli aɗo filmini tan maanaa hoodi galle mum sallinaani mum jawɗe naawaa ɓenndaani ɓara ɓoraa laaɓaani fasnaa ɓenndaani njuɗaa ɓenndaani ndefaa ɓenndaani o waɗi heen lekki makko e cefi makko debbo makko waɗi heen lekki mum cefi mum o yaan kan ko o boni woni ko njiiɗaa ka yiyaan walla mum nannɗaa ka nanataan koye min de tiimi tan wadde kam mi juuldi toye gorko goto mi anndata mumi rutto yonta wonabbi kay ko araw tawi tawi kumaɗo jooni noon koye nde ladde ngolmi jooni duuɓi nogas miɗo waani nguuñi tan ko tew ladde allah hokki kam jawle kadi mi arii hannde mi debii ɓenndaani mi juɗii ɓenndaani mi naawii ɓenndaani huunde fof no mbaɗmi jawle fitoo keɓaɗaa ñooɓe lekke ganndal ko ngandu ɗum fof min jom tawmaaɗe enni min mbaɗi heen tawi ko mawimo hoto ko jiinɗaa ka yiyaani oyi so wonaa tawde mum o naani aɗa ardi yimɓe ɓee no njuule caggal ma min ta min ju toɓi wabillahilahi la ilaha illa hu sa dabriide ndiyam annduɗa woɗo ɓeddataa allah hokki kam tew jawle caggal m sumataa ha yawma ɗiyama ɗoni ɓe ayi sahaa ɓoccitone waala sahaa ɓe sambi nicmatillahi yewaade ma yii heen damuɗe nayi dewdirdeeri ma damal noogaaji jeetato waa sabu simsiyaaɓe suuraani wonde ko almum damal hadum tan haala damal noogaaji jeenayi o haalata ko mouhamadoul raali feƴi nanii kam wonde komin halifa e halifaaɓe seeɗa mi wonaa muqaddam yewtude nemaaji allah damal capantati holko haalata allah moƴƴanii kam e anndude ismuhul kabir nde ngannduɗaa ne heɓta ñaagude e ɗe ɗum waa salo damal capantati e goo dagaaɗo yiide annabi sallallahu taala alayhi wa sallam e daliluuji peewi ceweerimaa ko moon tawtoni ɗum noon banndiraaɓe ceerno o heewi yewtude ko la ilaha illallah ndeye allah ɗum ko heen ngonno ɗon waande nayiru jangintaake ŋañaare konon suusan fof e tarikhe mouhamad arsiya l'islam hecci on ko duuɓi capanɗe joyi e tarikhe alpha hasami l'islam hecci on ko duuɓi capanɗe tati l'islam ne yaara hikka e duuɓi ujunere e temennayi e tati wadde onon haalpuɗaani en oɗon jaara hikka e diine l'islam o duuɓi ujunere e temen tati e capanɗe joyi e duuɓi tati kala mbiyo mane wolo ine yaara hikka e diine l'islam duuɓi temen ɗiɗi e duuɓi joyi awde noon la ilaha illallah ɓenni koye ɗum gonɗon o haalani on sunna mouhamadou rasulullah ɗum ceerno o heewi yewtude o haalani on laawol sertidiane ceerno ala heen so wonaa sertidiane o holko haalanta on goɗɗum jokkondiree en gam jiɗondiree sabu allah jakko jaggondiree sabu allah jelondiree sabu allah jurmondiree sabu allah jaafondire sabu allah mbele ma allah yaako en omo heewi yaalde kanko ceerno o o ye aaya ɓuraana tiiɗɗo hestitee dow men allah waɗiino haa waktu belɗo ɗum wii annadu mum zahara al fasad fil barri wal bahri bone feewii jeeri ɓe mbi allah ko o bone woni oy natti tobde no feewi natta tobde no feewi so seeɗa soɓii seeɗa ndemii colli ƴetta bone feewii waalo allah ko o bone woni natti nattata ilde no feewi seeɗa so ili seeɗa mbaɗii doobi ƴetta allah holko o bone woni bima kasabat ajimnan onon paddetiɗi naafiɗaagal e faasiɗaagal e faajiraagal en yiɗaa pinaa mi yiɗaa kina e ngaña añalaago e kaari haandaani ɗum e waasde renndude tajde en ɗam taƴa ngondiiko o wi kanko ceerno omo heewi haali defaare allah defaninoo annade leñol mum nde ittata defaare annade defaninoo sertidiaani nde ittata defaare tawi kumar fakkanoo e taandiraaɓe mon waɗanooɓe jeyaade yiwata ko ngol allah ngoni yiwata defaare nde yiwata ko noon ma wonnoo waɗan heen holnoo waɗata wadde men musidbaaji ƴeewe kala e men mo jiiɗen jooni dolo to mbasen jogii
tan yaabe men inne ande ɓe fof wutte téléphone walla ruum fuba berle ƴet duɗe mumen hay joni yifani kuu ene fof mbattoñen ñuɗi wone men fof jogui kuuɓi hay goto men so yaltigo yiyata ko fayngal men ta ndaa min ngalama enen fof hande kala men mo ñamani maaro liɗɗi ñamata ko maaro tew walla tew mehu waɗan welda andi kay nemari enen fof joni en ji kosam ɓira ɗam ɗam ɓiraka tene ɓuura kosam te so fendamana waɗa nebom en ganda ɗumoto eɗen jara ƴeewa joni doctoreɓe ɓe no mbay dadde ni no mbay wawde gandal ni ceer noon haala kono ƴeew ñabbuɗ ɗi mbay hew ƴeew musibbaji ɗi mbay hew te neɗɗo fof mo jiiɗa ene wonde himme summa wonko metti ɗum anda ko ɗum woni kene dañi wuttemo bamu jogano kine hoɗiɗo bamu hoɗano ine ñami ko bamu ñamano kono sa potte mum tan himme so perimama tan sa aren tan cikkata kuccu tawne himi a anda fof ne fayi waɗane ordonnance par ce que ngaji jeɗɗiɗi leɗɗe ko jaadi fof mintinoɗo ma tawne moftiɗum hay godien sama sam jogor kiya ɓoya tan woppa o yetti yiiɗi o todiya goti ɓe mbiyati ko lekki becce ɓe mbiyati ko lekki ɗocce ɓe mbiyati ko lekki ɓuuɓi aɗa sootanan lel ɗum ɗo ko musibbaji gueɗe ɗe mbatten ɗe ceeno on heewien ɗum sittinde o wiya ndende yurmede allah wonde koye dental o wiya jokkodire allah wallawa allah wi no mbayeno mur goto e hen bide ɗili ɗe fottina mbayeno tergal gotal neɗɗo kala hen ñawgal Moussa mato gowɗanota o wiya ballal allah wonde koye dental o wiya nelaɗo allah wi dental ko yurmede o wiya tekkijani wi kala ɗo jiiɗa dental ceriliɗo dental yeeri o ma woni bottari boyinnaji walla hirani juti addata ko moƴƴere o wiyande nde nafa on so ɗum ƴenni omo heewi wiide min dey miijam moƴƴinani mo allah itti sariya ma waɗe jungo lumdorinde jomum saabu ƴewde diine e laamu ko funede ɗiɗo laamu ngu wandani e diine ko maadinde ala fondement ne yaawi yande diine mo wandani e laamu ko maadinde hunda ko ko weɗi fof naata hen allah ina moƴƴina diine gonduɗo e laamu laamu gondunde diine foto allah wanta wayke laamu men ngu ala diine enenne allah wurni hen hayen kawye président de la république Mouhamadou allah wurni hen hayen kawyi e ministére Abdoulaye allah wurni hen hayen kawri e gouverneur Souleymane allah wurni hen hayen kawri e commandant Demba commissaire Samba kamɓe fof eɓe mbiya la ilaha illallah eɓe naata jamaji e jumaji enenne allah wurni hen hayen kawre ɗum ko haɗi hen yettude allah ko haɗi hen jabde gollaji ko waɗi hen jabde rewde allah gonɗinen nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi allah goto rewete annabawi fof kaali gonga kono en felliti e jabude mouhammad rasulullah wayyaɓe allah fof kaali gonga en felliti jabude tekkijani kam tan woni ceerno oye ndene neɗɗago moon fuutankoɓe ndene ndimago moon ndene jattiji moon oye so ɗum ɓenni laamu moon jontago jaaɓe allah jaaɓe ɗumen gonde e mumen keɗoɗe ko kaali ko ullulam walla kam ulillahuma malikal mulk allah wi total komo wela wota yantude ko nani allah wi mbanni ko o mbiɗa ala ko a tampinde hoore ma tan alay sa yuuru min heewi tan woman khalafa sultanu mum faqad agraba duniyahu kala mo lundi lamɓo mum jontaɗa wona tumaranke aduna ma mo ganduɗa ina wawi heddema julde so jolama ferme jamama so jolama mbaɗa satama basma ha gasa wiya ko ɗum woni yo mawludu wiyande mawludu waddaki so jolama dawa kummirgal wiya kummoyta hande ande juulat ala mbawɗa hen sa haali miñe walla mawni jagguma ha tiiɗa tongguma weddomaɗo niɓiɗi suutuda yoɓani luwat hay hundewa mbawɗa hen ko jaam tatona ko so jomuna haɗene ma darga an kam tawata ka tambi ganduɗa neɗɗo tambi wiyamiɗa aldima allah a dalkimoye mo tawdunɗa ɗum wona haydara ɗoftoɗe allah koye ɗum gonno ɗon ɗeyde jiɗe funno nelaɗallah nande hen koye ɗum gonno ɗon ɗeyde jagge e lawol tekkijani gande settan woni ceerno jaaɓe gollade jaaɓe wonde almuɓe dañon hen gueɗe ko hen gonnoɗon ɓeyde nangodiri koye moon nangge neɗɗago moon woto jasne koye moon ndende woni fof yo yiɗan goɗɗo o jaam bawɗo ɓuuɗo e gonɗum yo waɗir saabu allah bawɗo limtere wutte yo won saabu allah bawɗo haalan ɗum kono nafa ɗum waɗanayi lakara yo won saabu allah bawɗo rentide ɗum kono loro ɗum yo waɗir saabu allah bawɗo wallu ɗum e police yo waɗir saabu allah bawɗo tribunal yo waɗir saabu allah bawɗo wallu ɗum e ligguey yo waɗir saabu allah bawɗo dawdan ɗum guesa hôpital ni kay waɗir saabu allah mo gaddaneɓe moon élément uji moon e ceernaɓe moon tinne e mabɓe
kambe lomtido neladalla kambe lomtido sekiyan fala budda min tajimi kullu muqaddam wa kullu khalifatin min inchin wa jinnati fala budda mawnina kala khalifa mawnina kala muqaddam mawnina kala khair wa sabab al ulama warasatul awliya wal awliya warasatul anbiya kambe donti neladalla to kambe donti ko sekiyan ilmanu di jamaaji jumaaji muqaddam ne mun labbi kambe gon fotoji mun on ko fis ton jidi wirdu be ndokko on ton jidi hettidinde be ndokko on ton jidi duwa be ndokko on ton jidi aya be ndokko on ton jidi tarkul nyaagu yalla be ndokko on ton jidi tuta ngeri juude mbada non aha dewgal nana hume noddo e cerno ara janga qur'an human ma dewgal ma dago bingel jibina ma noddo e cerno tuta e wudugo bingel ma noddina nofru mum mindal ma tarkul kaba en yo allah ren ma da ma ma yi noddo e cerno ciar naara kanyum andi ko jangal kanyum andi ko joodo nodde allah yi anen lotal ma hasnan ma fewnan ma duono may ma yalla wad jangi yalla mana muti jangi en boy sakna di duona duona ma ka wawa modi yodi fidaw nodde ciar jangal ma deftere kamil ala hoori fila bel jangi de en ala fodo gara ne jangi de en hay nokko ay dom diplome goto nodde taake en hay bakalori ya goto ala en nodde jeje ko ciar joni non bismillah illah mutali e yerna joni joni kulzaaji mun han koni joni jangalari e ter roba to saka han ha amaayu mamaayu mun tayam ya nyul loni mako ma jewno bata ndokkede jege mabbe teddineede sabu allah teddineede teddugal diin teddineede teddugal gannal teddineeɓe teddugal koɓe gonti annede ko teddineeɓe teddugal koɓe gonti ketti jaade ko teddineeɓe teddugal kamɓe goni awa wakkaji mon sefanoɓe teede allah kamɓe ni yoɓe jantino dontur nelaɗo mawni sintako dontur ketti jaade mawni sintako kamɓe ni yoɓe jaafoto wotoɓe sikkan kamɓe ne ɓe donti ko nelaɗo allah ketti jaade ɗum woni bandiraɓe siinoɗe dewal allah hen gonno ɗon siinoɗone sunna nelaɗo hen gonno ɗon kino ɗone lawol tijani hen gonno ɗon kino ɗone enɗam hakkude moon hen gonno ɗon e jokkodiral mon ɗon kino ɗon emo ɗadda meɗe moni andu moon ɓe allah waɗdi on hen gonno ɗon ɓeyde gande ko dewal allah kino ɗone laamu moɗon jonta angugo allah waɗdi on ɗokko ɗon ɗumen kinon koye moon jiyon koye moon mbele mo on dokke gueɗal kule ɗon kerte ɗon waɗat ɗum ko rendude to laamu ari taw oɗon ndendi to diine ari taw oɗon ndendi toon ceeri sembe moon iri nanggal fo ɓe mbiya fiyo may on kulidaki on kettitakon ni tandaki gueɗal so on ndendi to goto mon nemama onon fo hayto ala ko mbawɗon ñallon wayde mbalon wayde kiyon wayde ndenɗon kala jomum kollon min mettini laamu yitta noon gueɗal allah yitta noon gueɗal dini yitta noon gueɗal jurmi ɗon jaabi ɗon dokke ɗon gueɗal kule ɗon kerte ɗon toon mbaɗi jaggal fo fiyo may fiyoɗon onon fo hamay on onon kala bandiraɓe e banggue allah e anneɓe seydna cheikh hamad tidiani eɗen ñaago allah kalifa moƴƴo eɗen ñaagoɗomo saabu nelaɗo allah goto mo ɓirri ko neɗɗo kala ko mbaɗɗen e bakar mawɗo toko cuuɗiɗo e feñɗiɗo allah yaako kala ko jogiɗen e haaji mawɗo toko cuuɗiɗo e feñɗiɗo allah hum ñam huuli yo allah sellim ɓur huuli yo allah duntu yalla addanen kawrale leydi ndi yalla addanen toɓoye ilam waɗa hen barke tawa enen jeeɗa reena kala ko bonnata sinnoɗe e ɗoftare nelaɗo allah wi hayso lamminama e dow moon maccugel ɓalirel hoore mum no foti no aldire murtode ɓoftoɗe ɗum nane ko haali muñi jihadu ina ɗon fergo ina ɗon sa ndeno suwaw kono mo haaɓe laamu koye haaɗu ko yalla mo haaɓe joom diina koye haaɗu ko yalla haɓde allah noon innaade wawa ɗum noon seeno o musidɗo moon sehil moon jiɗo moon miñiraɗo mawniraɗo baadiraɗo baaɗiraɗo ɓesiraɗo jiiɗaɗo akko are moon addani moon ceernago no ɓeyda jini addani moon ceernago no ɓeyda lawol tijani adde moon koko allah wattino annidi o tata ndewe allah nangge annidi o jogii ɓe ɓoggol chekh tidiani ndende e koye moon ɗoftoɗe laamu jontama ɗum tan ɗum hay hundo ɓeydani o wona politicé o wona ndaro ballal ɗum koni tan foti ko yetti ko ko teddugal enen e koye men gila ko jibina jibina en ha o tolniɗo o tolniɗo ko hande joni meɗo mo yiiti keɗo woni ɗo o heeɓi gurdam nelaɗo ko hande meɗo mo yiiti
ɗum noon jiyal ngal yo wonan en jam, hitaani nden yo wonan en uddital, yo wonan en cum wonir mumen jeggi saha yawma jama taw ko moƴƴo. Allah ina waawi won o sahaa mo wuuri taw oɗon nguuri oɗon celli haa dañine ɓerɗe men ene fof en jogo miijo ko enen miijoto yo argay nelanen waraw taw oɗon nguuri oɗon celli oɗon kiɓɓondiri mbiyonmo ceerno min jetti Allah ko ndu woninoɗa min ko jamanoɗa min fof min mbaɗi ko ndu woninoɗa min fof jaabaa o tawra on jam o tawa on jam onon ne nduwana tonmo ko ɗiɗɗo jabanteɓe duwaw sabbo ɗiɗɗo ñamoɓe ko dagi jambuɓe ɓilano jamma ñalamo yiddo salat fati nduwana ɗon mo gurdam nduwana ɗon mo cellal nduwana ɗon mo balɗe cuuɗi nduwana ɗon mo batte makko nduwana ɗon mo yalla hokkumo ko rontimo ko ummi e peeti makko kono ronta kadi mana hen e matta ko ceekomo ronti tawi nuru wino noon beɗe yiɗina e makko ñande sayto Oumar dare yesso nelaɗo Allah wiyama a lomtima Allah e leydi ndi a lomtima nelaɗo e leñol ngol a lomtima ceftijani e almuɓe ɗe o dañingal timmal kala ƴewɗo mo nden yitere ma Allah yalta ƴewɗo mo nden yitere deɗen ɗimmel ngel tawi nuru wi omo jogui duwa o ronti ɗum koye ceeko moɗum fuuti ko ha teeriɗo kala mo duwani majaɓe inchallah o wi so ndi o tawi Oumar darte e makko pu woto darte makko moddo kanko wino minenne komin duwaynatul ahbar min kalen noon min kaldo on wono e ɗum awdi mi ronani deftere mi ronani alluwal mi ronani kurus mi ronani alli oɗon gandi leƴƴi suuf ɓuuri hen hettude caggal ko ɗi ƴettoje tan haare mbawi subanɗe e sedde min komi ceef tani raɓam jeeɗiɗo Suleymane Balde itti muɗo ngo l'islam tawi ɗumen fuuti jeeɗiɗo jeeɗi hen hade jangde goto woftude ko tabaneta oɗo gandi o kadi tawiman haala ɗumɗi lawdi kono barke Allah e nelaɗo Allah e fayi Cheikh Tidiane e forma jiggol Cheikh Oumarou Fouti fooɗin addine jungo fayi ɗum yimgol o ñande fof mi suutomi ya o yewto yamana mbawɗum ko babam wawa mbawɗum ko tanam wawa gallemi fof min dadi sifaji tati kala cefoliɗomi a doñi to kala mbiɗomi ka majjuɗ wona ɗon ko ceɓde saabu gallemi fof min dadi daɗɗo ko riɗi wuyetako majjo kala mbiɗomi Mamoudou Diaw kuman mbine wona ɗon o haa ceɓi deɗen ɗimmel ngel kala cifuriɗoɓe kudoreɓe semti somi huuɗire tantano babam jibinani won ala cuuɗe deɗen saɗa ɓiɗel ngel Allah dandi kami haasidagal hol saabu ɗum haasidagal fof jogui ɗum ko anduɓe min ɓe ndendumi jamanu anduɓe fof hay goto hen hokkata ɗum debbo hokkata ɗum debbo ɗum fasnajimen soro me hay goto hen jawa kam Allah dandi kami majjere dandi kami kudore dandi kami haasidagal wallahi wona wattu koni Allah watti min woni Mamoudou Dia mo sayi nuru wanno ɗemgal galle o e sababu Allah nelami diggol o diggol ne hakkude amen noon kono mami haalanoon diggol ngol lukkiɗano fewi kanko fuɗɗi gonte kanko jaggi ngol ha joni so juutini kanko juuti saabu toujours kanko totat so natti totta tan wi Allah lawol gonni wona Allah goni min komi professeur ara seede nogo amara 63 namne gouvernement Sénégal mbiɗo janggina mbiɗo heddi joni ɗo e lebbi nayyi mi gaña duuɓi nogas ko jangi ɗum e nder gouvernement hen komi professeur joguino ko diplôme am komi naɗo e 4 millions hen mbanmi galle hen mbanmi jam kanko ñaagi ministére am kimɗo yama o ñoƴƴi boudon wi inspecteur am kimɗo yama e directeur kimɗo yama o Mamoudou Dia ɗo e balɗe nogas min ministre sohlimo wona namɗe ɗo yewi wona namɗe ko wat suurnam nana marse Dakar millions ɗo joni lewru mari tawan ko mandamin joni kanko wat noon kanko woni sabab ɗum noon lawol ngol min wona Allah koy Allah Allah naga ɗum mbiɗo yagnani min serta kadi ala sin wona mbeɗe ɗi ko nagano minen yara ɗum koni gandine ni koy Mamoudou wona Allah ligga gandinoɗo men mon andi mo andano ko min woni Mamoudou Dia komi ceɗɗo jeyani koto wiite sadde kelɗi yon jignani wadde me o noon koni pamro ni hay goto goɗɗo woto woto jillano nin goɗɗi ko ceɗɗo wona toroɗo wona fulɗo ronani janggal Allah tan wela waɗi mi welako baba mi welako kono koni oɗon gandi mi yamnanno mo jiɗum baba won Samba Dia ko jeeta ha o wawa ƴettat mi noon jatti ɗum noon baddiraɓe ceerno wona duwono hen haade nden wonde bo walnanoɓe daade onon wonde toon rewɓeɓe e worɓeɓe e sukaɓeɓe onon fof dokkude e duuɗi jarodiron jafu non kon jafat onon wonde